gambari men koɗon ɗo radio télévision Mali miɗen jewtina jaɓɓe kañum ɓe Pulaar min ngari ɗo yewtude ine mboyan ɗo hammadi gaɗo wo 1 heure gana 2 heures seware keeño o hampare ko gambari hoɗama woyan hammadi makam hasana hammadun allah hasana basuka hasana barayma hasana sana magam Huseyni magam aduna heɓata ko e wadde ka an hebdo e haalede so neɗɗo ñalmini yettede nden no kanko hoɗana gambari cakkite addiña yimɓe ana kaala e gambari wiide hen konngoli ɗi gana goonga won wi oɗo gambari kanko seakana wana gambari yo bagui danejo noon ɗum seakama gila e mawɓe ka o wulintini wudere nde gurdam mayre woodi e ley zamane makko ɗum jokkimo minen Barayma Sambaru en miɗen koɗomo ɗafta jawdi omo waɗa e juuɗe amen keeñen ɓettima hande wari janggo ana e junngo Allah min jetta hen jaawa hono hammadi belɗo bandol lobbo kettal sewi kiram ɓornima seaka sallah lamɗo luɗɗima ɗum sembe buuji sen ndi dokke ñeyɓe teyurima yiide suudu kaaba gila duuɓi muɗum keewayi warti ɗum wiyete Burkina hande ɗo hokki bara galleji maraɗi kaaji adu min janto hen jantaji jamɓe hono mawni galle mawni garci mawni bakanɗe mawni gayi mawni galbal kumasi jamɗo galle jaaƴo ayi so wiyama galle jaaƴo jamɗo ya tindirima a yiyam galle koto Huseyni galle ana yaaji wona hono a mahi ujunaji temedere tuufere woni kañum de wana ɗum ka wamtere terɗe tan koto Huseyni Siddiqui Ousmane Boubou Olel Amady an haaɗe wawatake o jandu yaadi galle Hamadi Huseyni Siddiqui Ousmane Abba Siddiqui Ousmane Kola Siddiqui Ousmane Fatewal Siddiqui Ousmane Boubou Olel daw ganna o yinde yettode ɓe jettama ɗum o yi wona hande wona ɓamde kaaki mum wakko wiya jam wari ɗo o yettiriɓe dow ɓe jettirama dow wona hande barkindi ko dow Huseyni Siddiqui Ousmane nolle jawa dañi jam mi waaɓi yaba yajewo sawro bara wullu bakkum adi basidi bokum mi yewama Samba Burayma Sidi mi yewama Samba Lalla Sidi bara barikin bakkum adi basidi bokum man yaadañi jam mi waaɓi yamari bamum tagara mamum weli kam mi yidi e boori Barayma boori alila kana sana saare boori Hamadi bamum tokara mamum sa yi ewnirima ni neɗɗo jamɗo tenne ngu natta ko sana boori bara boori aali nanawa balla e balla Amadi Barayma boori alila o balla boori alila boori Barayma boori ali jaaɓe gaɓe muɗum ñalande heeɓi gollamɓe kam ñagalde jamɓe ɓe mbiyani kam jonali jottaki nan amoy Mamoudou Ama koni Mamoudou Ama Moustapha Mamoudou Ama Sunturu Mamoudou Ama Demba Baba e Kola Baba e Ambarke Baba e Lalla Baba kay aduna wara e heddade ka ana yeddo yaale sappo ujiri sappo ɗo gudoro koma ko ɗo waɗi Ambarke Asano Sambere jara nangore min jasimama so neɗɗo wuuri wala ko golli ga aduna ga so maayi fay goto wayat
ken wuli mama bara wuli bara dan ko makoy yara nangore bara kalidu Gambari nabi Yamadi Usman Ali Usman Samba Yawru Isa Ali Usman Haruna Ali Hasan Ali Ali Gundu Ali Nene Ali Usman Samba Yawru ya nya kongo yeso jando mo nyalaade e dewte nyaawe kaabi nyaamuudi gando ko wadi ko niyataake gandal abada de o taw baba ko galo modi ko Isa Ali Usman Samba Yawru dara nangore Majana banga baljidude kajatu buraji saru boku